a jarama Allah wima ya yettin gueɗe ma uddit ɓernde ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne waɗi caleni walla dewgal ne sattema ɓatto kerem walla lati amour he ahuni kumtiɗoɗa kem gueɗe ma aɗa yiiɗi Allah walluma e dow udditare banggue kayitaji aɗa yiiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓatto kerem walla lati lumiére et réussite aɗa wonde guiri aɗa wonde kunude ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓatto kerem walla lati lamma jumani aɗa yiiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓatto soin privé pewnaneɗa lati ma e kerem ma wawi wonde foof selfi numéro gonɗo less o ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma ɗum noon on calminama te on jarama no fewi on jarama bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattatama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabi taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Ghali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓandu ma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Ghali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Ghali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji moon kumto Ablaye anne ñootoro mo jaguɗo ñootoro mbiyano mami o ñanden teɓalde ko robbu kay ma robbu joɗɗo kay tisgam teɓal yoɗa ko ɗum cikkuɗa wadde waɗ ɗum teɓal joɗɗo modèle joɗɗo koye jinmi accuɗo ha ɓoy seeɗa ko woni ɗum jogum daña pelaña o mais so ari ɗo tan lawre doon Ablaye an ittuniɗe an jottano masimi yaha ɗum mbatta o enen pamdire gandi so Ablaye min mi famata ɗum de jottano masimi yahat min sibal jaggu hen tan so meɗo ari tan ko peña kono wat gueɗam foof tarda kalot jaggu tan ɗon on famdiri aɗa yiit noon Sofi wallahi aɗa leeri golle an cam Angkam Sagan? Mbaɗɗa tambet Wayma? Asin Imtagi? Mbaɗɗa tambet Adi? Ayis Jamona? Kan Yimi gal? To ngumbilani Ayo, min galle ngumi min du galle pami ni esa Galle paɗon? Tot sen? Asili Nice kay? Tambet Adi? Mbaɗo Nako? Yima gal waj Ay, Kanko cel Entan? Modi bari kan Alhamdulillah. An wayri yidam Wat jom wayre gan? Min sa aran tan allem yewat Galle mo pami ni? Jomon? Jom yalti Alan ni? Jom yalti wallahi Ton pami de? ma jon tan kom jaltude min kawtan yalto wotto fay eyi ami haalama gore kawam jom wona neɗɗo ko mon kadi jom ko addi ko nde heñoro waddi nde accu ɗum ay jom min jom cikkim kanko omo loto janaba maro wol ceerna goto hokko tam ɗum ɗo
lolle mi anda mi joom baran haalet salamat o addi salamat rutti kadi o addi ɗo ganda o nde heñar manda ko métis manda ko to umme e aduna wata yi suko jaat joni joni yalti atelier mo ƴeftan mesure jonnon iti joni o arde o yiki jom ƴeftan mesure nde min ɓernam de fof waɗi ko teuf mi ronki yiide hooram jonnon allah boy ko ardi no ardini ɓurngol ngol min jimi tan haqqillamo wonɓe jangkade haqqillamo mbimo o grand frère am wona kanko yeɗana wallahi ndar jaadno way jaadno way kanko mesure aƴƴiti way mesure min ronki andu ko foti mi waɗde e makko ni sa abla aƴƴiti tan mesure an debbo panni on wayi waddini wayi fewdiri man bayen mbaɗani ƴolle ana yi jaari tigi ayi an siki joomen handa e makko joom handani makko joom handani jaari ƴe mbimami min ko yumma pottumi conférence o wi kam joom ari addori lembel non ɗum ko hollum o wi kam joom addori lembel mi ayni garmi galle nde ha jiimi jaari ummi jeere non boy mi nawta laamu to Allah mi meeɗa yidde neɗɗo joɗɗo tan ha wayno jaari ni mbima so laamu dariɗo kanko dariɗo a felmata laamu paya makko barke rasulullah wona cakat no jaarno yoddini min ƴeftam sentiment mi taƴo tiside haqqillam nana e makko mi ronka andu ko taƴan mbaymi tisi ko fotomo kanko jiyam nini wallahi allah e ha gueɗe ko hetti kam ko septimane mi wiyano kono leldoto jaari joni ƴettan mesure o yahat ha nder suudu mo ƴettanamo toon mesure o dema haalama gueɗel mbaɗanɗa ɓoƴade debbo goɗɗo mawɗum bonan debbo mawɗum ɓoƴat ɗum bonani aɗa ɓoƴademo ala probléme ande hokki kam kiwsal wa yow wona haydara ɗum an hande o joom so maayi holdono on ko min wona miñi ko debbo mo wona ƴettat e wadde gasi debbo mo ɓoƴira ɗum ala probléme min kay somi dañi joom kay so Allah hawtude meɗen yaaɗo joni tan mi heewa jaari no ɓurini kam min kam mi yiiɗa daran hay goto sona kanko somi jawruno hokkete goɗɗo mi yiyani joni noon jiɗɗa joni ko joom yo ya lahari ñin ko maaya joni noon joni ko hedde debbo mum o jaari jiɗɗa hebdam wallahi ɗum wayi somi dañino hande tan haala ka ñifi wadde pusnumo maayi keeɓa jaari boy non kala fonde joom maayi ñande fof de joom maayi hay goto addata ko mi salmata marode min ko salmata mimi yidde salmata guila min goni sukaɓe min gona nder ndar nani guila nden mboɗo rewe makko ndunkomi hebde aɗa andi joom ko maldira rew marode joom ko ɓuftude aya anan kam woni jiran ɗo chef façon ceerno fof yeehi toon aɗa andi ko zore wonno mi felani konngol ma ɗum waɗi min somi addi ɗon boye somi addi ɗon boyam debbo walla ɗum ɗo guelam taf tan boy barta e makko yako mawnen ko boga mawnen dari wayni min dar hooram ƴeew hooram no mbami on boy way min mata min hara cellal walla ko ɗum aɗa haali cellade aɗa woni probléme o joni ko ɓayro ɓufti ko ɓuftir ɓayro hawwi ket boy ma rewde barkallah a sikki o ligga jaari tan o heeɓi en wawi wonde aɗa o boy yebde hono gello boole weeɓani ƴew ɗum ɗo no wayi way jodde ni no wayi wojjude ni an mbaɗanta boyo an buɗɗol ma e buɗɗol boyo en waɗi marié woni kase ƴew joni way ɓewdu ni joom ille ƴumret o wayno gaɗa ɓarme ni ille ƴurmere aɗum kalduman sa yeehi ƴettamo mesure ƴettan jaari mesure ƴew ya ha nder suudu makko tawamo toon min de ƴettanamo mesure oɗon gandi ko onon kam teere ɓen ƴettude mesure ni ƴettan mesure no hannirta ni nemboɗamo ɓoƴoɗamo nani pottamo sa welam ni ƴew kikkamo becce maɗe haw hikko nani non boy min fanno wonde teer koye yamo fanno ardu wi kam ha mi ƴettanamde mesure ƴeewa rasulullah boy somi tournimo mi filtimo mi foɗima haw ari ɗum fof koye mesure mbaddem ɗum non boy wat noon mbimami an noon ka mboreni anaji yeƴƴi ko noon mbatta min ko conseil ma ndewal ay o boy somo jaggimo heewi mesure tan ƴeftan en jati kam wonde ɗon guila ha takusan ha fajiri hakkundam Allah yetta ɗo mam ƴeftu mesure mi ƴeew tawi makko tawi fiir makko mi ƴeew to tolni e to heeɗeyam mi ƴeew kadi cikkamo e becce ma he ha hikko en jari kay mi korsam waɗamo ni min korside haɓɓo ɗo ha tiiɗ foof joom anda kam o ɓuran kam daɗorde ɓuran kam keeci ando an joom hande o hakkundam Allah joom fota dañde ka dañani ɗum fota wonde
to fara tan ka dañu ko bam yewi ni no won no dañeten ordre kado art kado reste dom hay ba marisan ko fanan yida nawle tam minum hebani min taade jomala ton min ko mo jaw ton to nyanda ni an min jahno messer sode de garage jodata dafa dañ jadara law ko to ay wajo do mo wuri sen julitas ko yaltat ley do fay be xaliss de dafa mama ari de ma ko gollotom non koy mako moday Ablay amul forma ngi la haje pour mesure wala ko jablo Ablay oh Ablay ana ni ma le ko na yima musa ak bedo tay mo musa ni da bebe ma jewa ga ni nani ma jida mo yabe galle on ala galle ada abi yes ada kenda ko dega masyaallah turun ni ma se ada tu nama sebi mai awal tu ni tu dia rumah masjid betul mas angga Ablay itu ya Ablay jari onon memmi rat doyri e lewru korko musi wana musi jotton ko ambe ko ka jari afudi mum yawadde wa bébé pourquoi radio do mem tagal ma wala ko mesure tatka non mais jari an man jawiri dam ni bébé an ko ni an pourquoi o afudum jettande mesure ni a jettu o do maka fawdu me tagal maka afudum wadi yalla jettu mesure tan comme ñoro he gueɗel gotel kalde mami sa watti mom mesure comme ceekoɓe caayi babma anani den sek caayi babma an joom sek caayi babma an joom an fuɗɗi mom yewade noon acco sa memtinumi ñaam koreji ma ajo ceeka caayi babma sek caayi baban babma an bonnede ha cekkinawma aha kay ne ƴetto mesure kay ara mo ƴettono mesure darɗa aɗa poña mo hakkude galle joom nen wona nani bam mi haala ɗum ko tagui aɗa poña o mbima mbiya nene nani baba est ce que a yi o gorko o ko mbaɗɗa gon men nan gummi adle gon men nan ko noddi ƴettugol mesure ɓuura wat fende o ƴetti oɗo maka fawɗi me dot debam on fotɗum wadde ƴettugol mesure noon waɗi koto foti aɗa ɓurti noon ande si ton ƴetto ni kono dote kay men meeɗa ƴetti mesure haydara ala hen ko woni ƴettude mesure dote ko woni hen saɗa ƴettani mesure mbaɗa koye dow hoore ƴettanda walla koye less koyɗe keeci ɗo watte haydara ala hen ambe ɗum ɗo ko woni hen gueɗel gotel kalne mami taggo jungo ma noon mi anda ñagoynoɗa Dakar kono cagayagal an ñagoynoɗa Dakar a jangoyan métier cagayagal ardarɗo kalna kam nder bimami accu cagaɓe ko an e debbo ma accu o joom itti jungo ma accu o cagayagal cagayagal ñagoynoɗa Dakar accu o joom ay so waɗi mbokk ndewta laakar kallam nobbolon yawmal kiyam billahi wallahi nde hoore mbokk tanni wawi barke rasulullah renomi de ajjito ɗo ɓetere to yafa heɗo mi haalan ma min kalde koye ma an ala tawde heɗo mi haalan ma caga nani an kay a yi caga an ɓuuri mo wonde caga an e makko fof woni cagaji wanni an caga bon an jiɗɗo galle pistoɗo galle nanga cuhle heɓoy atle ma yaɓatle ma non muñ okkam waɗɗon mbanɗan yamɓe hin dagui walla hin haari tekɗo teknoɗa mo ina dagui haydara harmani hen an bébé an o debbo taki aɗa fiiɓiya an puɗani an bawaɗo mawɗo fiita a fiima onon fiima o fiita mawɗo hande ko wonam yam bayi o pomde he an pisto Ablay ar ko araf ɗo en ya fi jamour ya fi pita o ac pita o bam haalen puley he puley bam haalen billahi son mukkim maya de
بالله سموك معايا دار حبيبي دار بكم دار وقفت انا وقفت وقف نعم دار اداري يلتين اتبام ولا يا داري ولا هنغنى نون ديو سالاك باب مين مكنا ارجع باب أتم كم جيلا بابي أنا أتم كم جيلا والله ميو أنا ميو سلمى دو على ميو يا أنا ميو والله ميو تكاد ميو دو على ميو باو دو على ميو دي يا نمبر دو بولاي يا باب بن من دي دو دي فوف ودي وادني Why do you sport? Ai am bibi an saren tan kam doyen. Min kalim ko gleri. À partir d'aujourd'hui, mi da yidi on jet mesure e doma. Ko wadi dinda mo. Ni en wade, jet mesure on ma ni ay ko ko. Ay ko ko. Ai an ka jasso anini. Ay min mi wawa munje dum de. E fiye kam ndar gale hapara saare wiye kam min komi bondo ko dum jidda non parce que an afara atu tugle toskelen yaay même do wa quand même ko mi wieta am bebe pourquoi wi la donné pourquoi on faudra même nous kema so def mesure ni on faut wadem o wad wor o jetil non mais pourquoi on fawdu mi do mani min fo dum wadi mais god fo an wadi quand même ah jum ko jiddawi de jidi wir kom ko jiddawi non à partir d'aujourd'hui dum wor ha ko jiddawi de mbi non dum wor mi mam ko jiddawi de ha comme ko dum jiddawi mimi ya ha ko jiddawi de jidi wi tawi tan ni jarta toyere atelier je ƴettini mesure awonta ñodde awonta yaɓɓade ambe ko an jeyi kam an non min jeyima pourquoi jeyani kam de min ko neno e bawam jeyi kam an jeyani kam amarona min ka dokka dem de ala dum de dum mom bokkani contrat he dum wala nene ma e bamma ƴettuma dokkimi min jeyima à partir d'aujourd'hui min jeyani kam mi jaɓani jeyani kam ay jonno haala kam mi wawa dum halanma gueɗel gotel kalde mam ko ɗo e waɗi importance mata anda joni ni bamma so nelimam min mi nelma min nelalam jata a yata nelal bamma mi yahata nelma ko nelo bamma mi yahatmi ko tagi mo à partir aujourd'hui da ɗum wat yo hokku mi wattat si wona ɗum si wona ɗum so wona ɗum mbimami mi haalantama haydara so wona ɗum hoɗjo pus ay ɗum min haala ka joni mi wawa ɗum de mi wawi muñde ko nelma no waɗa kam ko bamma no waɗa kam e kangaro salamat no waɗa kam kono an mako ɗo confiance tawi koni mi yahat haajam ana anda kam ko moɗon yaha to payɗa mi yahat mi hoodat hoton kota foti jetta bagage to valise o woni moɗon yaha wiyata haydara mi hootat to payɗa mi hoota gala mi hoota par ce que an joni a waɗano yam confiance kadi goɗɗo tan jeeri kota e mi hootat moɗon yaha wiyata kam aɗa jooɗo aɗa jooɗo kono wiyatama aɗa jooɗo bagage mo are aɗa jooɗo mi haalanma kadi wiyatama sese aɗa jooɗo sese mi wiyata kam aɗa jooɗo tohotomi ko haalanno no ƴettande mesure o ko haalanno wona o wi kam tan ko komin ɓuuri dote salmata komin ɓuuri mo ɗo e komin ɓuuri mo welde ɗum ko woni hen bébé non no wima o barki rasul acca mbimami bébé an juuɗu way an bébé an ɗum ko woni hen ano wima darra ƴeew kemin ko woni hen a hana wona miñe non an mais ƴeew ay ko wat ko ɗum ɓuttide bébé ala ɗum haydara ala hen anne bébé an kanko mimirɗam hakkilli bébé an ɗo ɓuuri de o mi warat barke rasulullah o yaltat gallo o yaltat gallo mbimam o horat bébé an ka kironi haye miñe gorko ay bébé accam ñap hono ɗo an daña brañ